Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sakiraɓe on daɓe jeygol Placo TV. Mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonnon nder duniyaru fuu. Ɗum nder rawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortoke be tindinoje meɗen ma bo vidéo ji meɗen. Vidéo ngol mi waɗi mi waɗana en hande ɗum deidei ko larani to on gejjita e balɗe ko salino min gaɗino vidéo feere mi holli en deidei peji ɗi ɓurɗi larugo vidéo ji amin e ko nandi be majum. E nonnon bo en matini kala on daruɗo vidéo mai fu windana en less babal komin triwi en diga lesdi toye ma bo diga wuro toye ko région toye to ha Cameroun woni, matina en diga toye larata vidéo ji meɗen heɓa en giya deidei yimɓe gal kote toye ɓuuri larugo vidéo ji meɗen. E ɗuɗɓe nder moɗon bo ɗon gadanami komen yake feere ɗon mbiyami kay minon yimɓe région Adamawa, yimɓe lesdi Gawdere min ɓuuri larugo vidéo ji maɗa. Yimɓe ST bo ɗon mbiyami banni hamɓe yimɓe Bertois ɓe ɓuuri larugo, nonnon yimɓe extrême nord gal Marwa ma bo mi wiya ko be yimɓe nord gal Garwa. Dalila may ɗo mi wi on gaɗe commentary ji meɗo, to on gaɗi commentary onon be hoore moɗon mi tammi warugo jangana on commentary ji man on dara on giyan yimɓe Gawdere na ma bo mi yimɓe Adamawa na ko yimɓe nord ko yimɓe extrême nord ko ST ko yimɓe Bamenda ko Bafoussam ko nandi be majum ko Douala ko Yaoundé, yimɓe toye ɓuuri larugo vidéo ji amin ma bo ma en pama yimɓe Cameroun ɓuuri waɗugo commentary man na ko ɓuuri larugo na ko yimɓe toye e ko nandi be majum ni. Mi hosani noon alkawal may ɗo ɗuɗɓe nder moɗon bolwanimi ɗo jam tomi e noy ha jotta a waɗanamin vidéo may, noy ha jotta a waɗanamin vidéo man ɗo. Dalila may ɗo mi wi accu ha mi wara mi holla on on dara deidei ɓen waɗɓe commentary may ɗo on pama onon be hoore moɗon yimɓe toye ɓuuri ɗuɗugo, yimɓe ST na ma bo yimɓe Adamawa ko yimɓe extrême nord ko yimɓe on pamay. Deidei ɓen wonɓe pays étranger bo to on gaɗi commentary on ma on deidei on daray commentary moɗon. Amma hedde ko may ɗo ko larani jawabu ƴamol ngol ƴamnoɗen Kenya en ƴami moye woni vice président lesdi Nigéria hakkude yimɓe tato en mbi Atiku Abubakar, Muhammadu Buhari e Yemi Osibanjo. Ngam mayɗo nda jawabu laɓɗum e kanjum woni ɗon on dari Yemi Osibanjo hanko on woni vice président lesdi Nigéria. Ngam mayɗo ta en bonne wakkati en dille nder vidéo meɗen ngol may ngol hande. Ton gejjita e nda ɗum vidéo ngol ɗo nda vidéo may ɗo hangol on ngol mi waɗi mi ƴami deidei moy fu windana en less babal commentary wi'a en diga nokkure to larata vidéo meɗen. To en taskitake boɗɗum ɗo nda deidei himɓe waɗɓe commentary himɓe 153 gaɗi commentary. Mi anda to en puɗɗi en timmina deidei commentary ji may ɗi pat maji juugo deidei ɗi ɗuuɗi to hakkilata vidéo may ngol juuta, amma en janggay deidei seɗɗa nder commentary ji may ɗo. To on daari boɗɗum bo deidei himɓe laruɓe vidéo may ɗo himɓe ko watta 953 daari vidéo man ɗo ko nandi be majum ni. Ngam may ɗo sei mi dirto mi nasta less babal commentary ji moɗon, amma accu mi artira commentary ji fuɗɗe waɗugo commentary mi yaha less mi fuɗɗiro less deidei ɓen fuɗɗuɓe waɗugo commentary may ɗo heɓata ɗum sargata hamɓe on arti waɗugo commentary mi wara mi janggay commentary maɓɓe. Yawa ha mi fuɗɗira be commentary ji maɓɓe. To en gi vidéo may ngol jutata ma en janggita ɗi, to en gi vidéo may ngol jutay bo en ta'a ɗum en gaɗa deidei to yiɗi sei to mi yeti en loro en gaɗa vidéo feere. Mi tan min pamani on sakiraɓe. Ngam may ɗo nda commentary goɗɗo arandejo e nden miɗo matani mi fotai mi wiya mi janggay be indeji moɗon moy fu lara inde mum be photo profile muɗum to walino ma famay ɗo ɗum commentary muɗum. Yawa arandejo ɗo o windi je siya Betare Oya kam mi tammi ɗum lesdi ST Bertois. Yawa sei tokkuɗo hanko ma o windi ha Bertois Cameroun o woni, sei tokkuɗo o windi ha Adamawa Cameroun Gawdere kenan, sei oɗo ɗo bo o windi ha Cameroun oɗo ɗo bo windi Cameroun Adamawa Hangawi. Yawwa banni mi tammi on non pama on pamay himɓe ko tegal toye ɓuuri larugo vidéo ji man ɗo ma bo ɓuuri waɗugo commentary man ɗo. Yawwa oɗo ɗo bo windi Cameroun nder département d'Incherem Tibati, yawwa wuro Maɓer. Yawwa banni sei oɗo ɗo bo windi Yokaduma kam mi anda ɗum région toye, ɗum région Adamawa na ko toyna. Yawwa ko ST mi anda. Oɗo ɗo bo windi ha RCA, oɗo ma windi RCA. Oɗo ɗo bo windi Gawdere Cameroun, oɗo ɗo windi Garwa Mbulay Cameroun, oɗo ɗo bo windi Cameroun Bagno Adamawa, oɗo ɗo windi Gawdere Cameroun, oɗo ɗo windi Cameroun ha Garwa, oɗo ɗo windi Maiganga Cameroun, Maiganga bo mi tammi ɗum maral Adamawa, oɗo ɗo windi Cameroun Ndokayo bo mi tammi ɗum maral ST, oɗo ɗo windi Cameroun ha Yaoundé, oɗo ɗo windi depuis la ville de Douala ha Douala kenan, oɗo ɗo windi Cameroun Betare Oya ɗum ha ST, oɗo ɗo windi Cameroun tan, oɗo windi depuis le Cameroun ville de Douala, yawa Douala, sei oɗo ɗo windi Cameroun Garwa, yawa oɗo ɗo windi Garwa Mbulay ɗum maral lesdi Adamawa, oɗo ɗo windi depuis au Cameroun, oɗo ɗo bo windi diga lesdi Cameroun nonnon, oɗo ɗo windi Bertois Cameroun, oɗo ɗo windi Cameroun simple non, oɗo ɗo windi Cameroun ha Yoko ɗo mi anda Yoko ɗo ɗum maral toye, ɗum maral centre na kam ko ɗum Adamawa na Allahu alam sei ɗon mbiyam.
yawwa se oɗo ɗo windi Cameroun Douala hanko bo Douala woni. Oɗo ɗo bo windi Gabon Libreville, yawwa oɗo ɗo windi daga Cameroun Untuy Cameroun na Untuy Cameroun mi tammino yiɗi windugo. Se oɗo ɗo windi hanko bo daga Uganda ha Kampala, ha lesdi Uganda ha Kampala o woni. Oɗo ɗo bo windi daga Cameroun. Nonnon oɗo ɗo windi daga Ngawi Adamawa Cameroun. Oɗo ɗo windi ha Cameroun toujours non. Oɗo ɗo windi Ngawdere Adamawa Cameroun. Oɗo ɗo ma windi Cameroun. Oɗo ɗo windi Cameroun région est Bertois. Oɗo ɗo windi Cameroun Yaoundé. Oɗo ɗo windi Ngawdere Cameroun. Nonnon oɗo ɗo windi ha Congo Brazzaville, yawa oɗo ɗo bo windi ha Bertois Cameroun. Nonnon oɗo ɗo windi ha Congo Brazzaville hanko bo. Oɗo ɗo windi Douala Cameroun. Oɗo ɗo windi Cameroun ha Cameroun Bertois, yawwa bannini en ɗo ndara ko larani commentary ji moɗon. Nda oɗo ɗo bo o windi oɗo ha Algérie d'origine camerounais, o goɗɗo Cameroun mais oɗo tawi ha Alger ha lesdi Algérie, yawwa banni. Se oɗo ɗo bo o windi hello bandiraɓe England UK, ok ha lesdi Angleterre hanko bo woni ha UK, yawwa oɗo ɗo bo windi toujours ha England UK manni ɗum hanko man. Oɗo ɗo bo windi depuis Ngawdere Cameroun. Oɗo ɗo bo windi inde makko Sidibe, oɗo ha Ghana ha Kumasi, ha wuro wiyetengo Kumasi ha Ghana toujours. Oɗo ɗo ma windi oɗo ha Ghana. Nonnon oɗo ɗo bo windi Cameroun centre ha Yaoundé o woni. Oɗo ɗo windi région d'Adamawa département de Mayo Bagno arrondissement de Mayo Darlé toujours ɗum Adamawa ka woni lesdi Ngawdere. Oɗo ɗo bo windi région de l'est ville de Garon Boulay yimɓe est kenan. Oɗo ɗo bo windi ha capitale Yaoundé Cameroun banni. Se nda oɗo ɗo bo ha Tchad yimɓe Tchad onon fu min getti on. Nda oɗo ɗo windi Cameroun, yawwa oɗo ɗo ma Garoua Cameroun. Oɗo ɗo bo ha Italie ha Italie o woni. Nda oɗo ɗo bo windi ha nonnon Cameroun ha extrême nord. Nonnon oɗo ɗo bo ha Douala. Oɗo ɗo bo ha Marwa, yimɓe Marwa mi sani mon. Sey nonnon oɗo ɗo bo o windi ha Bertois, yawa banni ha Bertois o windi. Nda oɗo ɗo bo windi hanko bo ɗon ha province de l'Adamawa département de Mayo Bagno, yawwa. Sey oɗo ɗo bo o windi nonnon ha Cameroun région de l'est na banni mi tammi. Oɗo ɗo windi Cameroun ha nord, yawwa. Oɗo ɗo bo windi Cameroun ha Bafoussam, ɓe lesdi Bafoussam onon fu mi hofni on. Oɗo ɗo bo windi Cameroun ha Guidigis bo mi tammi ɗum wona ɗum lesdi Marwana, lesdi extrême nord na malla lesdi nord se toon mbiyam. Oɗo ɗo bo windi Ngawdere Cameroun. Oɗo ɗo bo windi Ousmane Bari Mali Bamako, o goɗɗo Bamako ha lesdi Mali, yawwa. Se oɗo ɗo bo windi ha Baturi est kenan. Oɗo ɗo bo windi Garoua Cameroun. Oɗo ɗo bo windi Cameroun jo. Nda oɗo ɗo bo windi oɗo ha Berniwol Garoua, banni oɗo ɗo windi Cameroun. Oɗo ɗo windi oɗo ha Kambe, yawwa. nder dede Kambe kam mi tammi wonan ɗum lesdi Bamenda na malla ɗum lesdi Boya sey toon mbitiyam, yawwa banni. Nda oɗo ɗo bo windi Ngawdere o woni hanko bo ha lesdi Cameroun kenan. Nonnon nda oɗo ɗo bo windi oɗo ha Libreville ha Gabon. Non o windi oɗo ha Gabon dans la ville de Lambaréné to mi jangi inde man boɗɗum, to mi wofi bo sey on jafoyam. Oɗo ɗo windi oɗo ha Cameroun Kribi bo mi tammi ɗum mara lesdi Douala. Oɗo ɗo windi oɗo ha Cameroun Garoua. Oɗo ɗo bo o windi oɗo ha Adamawa Ngawdere Cameroun. Mi tammi on ɗo ndara commentary ji may ɗo on may ɗo on tammi wiikoyam yimɓe région toye ɓuri laarugo ma bo ɓuri windugo commentary may ɗo. En pama yimɓe toye ɓuri laarugo vidéo ji amin may, ngam ɗuɗɓe nder moɗon ɓe ƴamtira ɗon geddinira mbiyamin
minon yimɓe kaza min ɓuri larugo vidéo ji moɗon Adamou Haruna. Ewa mi tan mi on dara de comment ji moɗon mai. Nda oɗo bo windi oɗo habbe tare oya lesdi ST. Oɗo bo windi Gawdere Cameroun, oɗo bo windi Adamawa Cameroun, oɗo windi Cameroun non, oɗo windi ha Wasande Gawdere Cameroun. Yawwa non oɗo windi ha Gawdere Cameroun hankoma. Non oɗo ma windi ha Cameroun Adamawa Belel. Yawwa oɗo windi ha Bertois, oɗo bo windi ha Douala, oɗo bo windi ha lesdi Côte d'Ivoire. Banni yimɓe lesdi Côte d'Ivoire mi hofni on. Oɗo windi ha Cameroun, oɗo windi ha Tuɓoro Mayo Ray Nord Cameroun. Ok, ha Nord ha lesdi Garwa kenan ha Mayo Ray. Oɗo bo windi ha Gazawa Cameroun. Gazawa kam mi tan mo wonan ɗum lesdi Marwana. Yawwa oɗo bo windi ha Algérie, Algérie manni banni. Yawwa oɗo bo ha Mbayimbum Cameroun département Mayo Ray. Ok, Mbayimbum ha département Mayo Ray hanko bo woni. Oɗo bo o windi ha Cameroun, oɗo windi ha Bangui RCA, oɗo windi ha deydey non o windi oɗo ha Cameroun Bertois. Non oɗo windi Cameroun Bertois, oɗo ma windi Cameroun, oɗo windi Cameroun o ha kuje ɗo kam réfugié. Yawwa banni mi tan mi wona ɗum lesdi ST. Oɗo windi depuis Cameroun toujours, oɗo ma Cameroun ha Marwa Nord Cameroun. Non oɗo ma ha Cameroun Adamawa. Yawwa non oɗo ma windi goɗɗo Cameroun, oɗo ma wi Cameroun Gawdere Cameroun, o ma Cameroun. Oɗo bo Cameroun Bamenda, yimɓe lesdi Bamenda mi hofni on. Sey ragarejo man hanko on laari ha deydey ɗo. Hanko bo windi je suis au Cameroun dans la ville de Douala. Merci, ha Douala hanko bo woni. Ngam mayro mi tan mi on dari sakiraɓe jawabu comment ji moɗon gaddon onon ɓe hoore moɗon ndaare on paamay yimɓe lesdi toye ɓuri laarugo. Yimɓe extrême nord Marwa ɓuri ɗuɗugo deydey comment ji ɗiɗi mi limtina, malla yimɓe nord Garwa, malla yimɓe Adamawa Gawdere, malla yimɓe est Bertois, malla Bafoussam Douala Yaoundé Bamenda. Mi tan mi région ji may ɗi pat maji famɗi ha deydey en keɓayi goɗɗo wi en waɗiri. Nonon ha be pays ji étranger ici Mali, Côte d'Ivoire, Ghana, ha Italie, ha Angleterre fo en daari deydey comment ji maɓɓe. Ngam mayɗo on pat moɗon mi yetti on. Hedde ko mi waɗa vidéo may ɗo goɗɗo feere bo o ƴamiyam hanko bo dikko manno vidéo ngola man ɗo o wi kay o ƴamiyam amma o wi hani mi ƴama ƴamol may ɗo ha nder deydey ƴami ɗi mi watta ɗi sakafa heɓa kefton. Mi tan mi on daari jawabu en kokkino jawabuji e ƴamol ngol ƴamnoɗen keña kam. Ngam mayɗo ƴamol ngol ƴameten hande bo o wi o ƴamiyam min kam usen mi goɗɗo région toye ha Cameroun, mi goɗɗo région toye ha Cameroun, ma bo mi goɗɗo lesdi toye ha Cameroun ɗo. Yawwa o wiyam bo hani mi ƴama ƴamol may ɗo heɓa onon ndaron o wiya deydey o heɓa paamen ɓe ɓuri marugo faamu heftay min ɗo mi goɗɗo gal ko tetoyena. Ba mi salanannomo ƴamol mako hay sey mi tawi hani mi ƴama mi yi'a on keftayna. Ngam mayɗo min Adamou Haruna mi goɗɗo lesdi toye ha Cameroun, ma bo région toye hakkunde deydey nder gure ɗe mi limtanta on. Numéro 1 lesdi Gawdere, numéro 2 lesdi Bamenda, numéro 3 lesdi Bertois, numéro 4 lesdi Bafoussam. Mi yiɗi on keftanami deydey nder deydey région ji ɗiɗi mi limti an kam ni ɗum nder lesdi maral toye mi woni. Gawdere na, Bamenda na, Bertois na, Bafoussam. Hakkunde région ji ɗi nayi ɗi mi limti ɗo ɗum nder région gotel mi woni, ma bo ɗum nder gureji man mi woni. Mi yiɗi on pamnami on kefta min ɗo kam to on dariyam mi tan mi on dara vidéo jam ko nde on jiyam be yimɓe deydey région to mi ɓuri nandugo. Ngam mayɗo miɗo reni comment ji moɗon, miɗo reni jawabu man dasi babal comment on pama min Adamou Haruna mi goɗɗo lesdi toye. Ngam mayɗo jawabu latti ɗum sahi ma bo mi jawabu latti ɗum laɓɗum may mi tan mi hokkugo ɗum ha deydey vidéo tammingol warugo yeeso. Ngam mayɗo on jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. Sey on jafo vidéo may ɗo ngol juuti wane wiugo mi hosanino on alkawal mi yiɗa mi yewa alkawal man ɗo mi hosani on alkawal mi waɗani on vidéo may ɗo mi waɗanayi on ngol non may bo ɗum ɗo fottana ɗuɗɓe nder meɗen, ɗum ɗo fottana ɗuɗɓe nder meɗen. Sini yiugo en ɗo gaɗa en ɗo pamra keyo
min ɗon paama on ɗon gondi be amin, onon bon ɗon paama min ɗon gondi be moɗon, on ɗon giya onon waɗanaɓe min commentiji ko nde non mayɗo ɗum hunde tilimde nde ɗo fottana ɗuɓɓe nder moɗon, minon bo ɗum ɗo fottana min, gam mayɗo min gettiri on be maka, wala ko min mbawata wigo on sey Allah barkidin. On jarama, wassalamu aleykum.